Bab 285, ka Riyadu Salihina, darsi 1. Karahatu añegol, awdatul insan, yiltitagol neɗɗo on fi hibatin e dokkal ngal o okki. Lam yusallimha, o ronka ngal jonnude ilal mawhubi lahu faade e mo okki on. Añegol ɗum. Wa fi hibatin e dokkal, wahabaha ngal o okki li waladihi ɓiɗɗo makko, wa sallamaha o jonni ngal, aw lam yusallimha ma hay so jonnaali ngal. Wa karahatu e añegol, shara'ihi soodugol mo kanko neɗɗo on shay'an goɗɗum, tasaddaqa bihi o itta ɗum sadaka, min alladhi immorde on, tasaddaqa alayhi mo itti sadaka e hoore mum, aw akhrajahu ma mo o yaltini ɗum, an zakatin ga e zakka, aw kaffaratin ma kaffara, wa nahwiha e ko nanditata e mum. Wala ba'sa ella ala bi shira'ihi soodugol makko min shakhsin immorde e neɗɗo akhara goɗɗo goo. Kadi intaqala ilayhi, tawata o gomɗi o eggi e nokkuure nde o soodi nden. Haray ɗum ɗon ella ala. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma, anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam qala, ɓe maaki, alladhi, on neɗɗo, ya'udu, ruttotooɗo, fi hibati, e dokkal ngal o okki goɗɗo, ko mi okkuno, mi jaɓiti. E kal kalbi, hara himo way wa bareeru, yarji'u, ruttotoondu, fi qay'ihi, e turre muuɗum. On anndi bare tuutay ñaamita. Haray ko non o way. Muttafaqun alayhi, hadis on ko fottanaaɗo. Wa fi riwayatin, are fillaye, mathalu alladhi, misal on neɗɗo, yarji'u, ruttotooɗo, fi sadaqati, e sadaka makko mo okkitiri o jaɓita, kamathal kalbi, no yani misal bareeru, yaqi'u, no hindu hino tuuta, thumma ya'udu, refti ndu ruttoto, fi qay'i, e turre mayru on, fa ya'kuluhu, ndu ñaama turre nden. Wa fi riwayatin, are fillaye, al a'idu fi hibati kal a'idu fi qay'ihi, ruttitiiɗo e dokkal ko okki jaɓiti, hino way wa tuutuɗo ruttiti e turre mum nde ñaamiti nde. Wa an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala, wi, hamaltu ala farashin, mi waɗɗino e hoore puccu, fi sabilillah, fa ada'ahu, e yeebi ngu, alladhi, on kana, hamaltu, mi waɗɗinno, ala farasin, e hoore puccu, fi sabilillah, fi ɓantugol adina Allah, fa ada'ahu, yeeboyi puccu ngu, alladhi, on kana, mo ngu laati indahu, junngo mum. Fa aradtu, mi faala, an ashtariyahu, nde mi sooditata ngu. Wa zanantu, mi sikki, annahu, no kanko, yabi'uhu, o yeeyitay ngu, bi rukhsin, prix moyen. Fa sa'altu nabiyya, mi lanndi Annabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, Nelaaɗo maaki, la tashtarihi, wota soodutu ngu e junngo makko, ɓa a lanni mo okkude, wala ta'udu, wota yiltito, fi sadaqatika, e sadaka ma mo okkitirɗa on. Wa in a'takahu bi dirham, hay so yeeytiima 25 francs, hara o yeeytiima prix moyen, wota soodu. Fa innal a'ida, anndu ruttitiiɗo, fi sadaqati, e sadaka makko, kal a'idi, mo ruttitiiɗo, fi qay'ihi, e turre makko. Muttafaqun alayh. Qawluhu, konngol makko wi'gol, hamaltu ala farasin, mi waɗɗini e hoore puccu, fi sabilillah, maana firo mum, ay tasaddaqtu, mi itti sadaka, mi sakkike bihi puccu ngun, ala ba'dil mujahidin, e dow yoga e waɗɗo, haɓooɓe jihaadi ɓen, yo ɓe waɗɗo ngu ɓe yaha. On non, mo mi okki ngu, o awa legoy mo o okki ngu kanko Umaru, on waɗɗi haa legoy faalaa yeeytude, kanko Umaru o fokkiti sooditoyde ngu e junngo makko. Non Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam haɗi. Ndaare, mi okkiima piihun, a fokkiti yeeytude. Nelaaɗo maaki, wota mi sooduto ɗum e junngo ma, hannde kadi mi terto yeeya goɗɗo. Si wonii ɗum ɗon haɗaama, ko nde mi jaɓitata dokkal ngal, haray ko ɗum ɗon. Anndi ko fii honɗum e waɗi mi haɗiraa soodutugol ɗum e junngo ma, ɓay tun ko min okku ma, a taway haray hino sattan ma yeeyugol lan prix sattuɗo, prix moƴƴo. Min mi bañike, mi okkii ma, an yaa yeeyan prix sattuɗo, a waawataa, a suusataa. Awa anndi le kala ko ɗuytanɗaa lan ɗon, haray ko sadaka an on mi jaɓiti ɗon. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo haɗi ɗum ɗon, musiɓɓe julɓe. Wallahu a'la wa a'lam.